assalamu aleykum won bandiraɓe en calmini fof en juurima fof en mbiyama kadi ko wone jaam fof yato ko enen ɓuuri salade aadi noon ɓuuri firtude aadi saabu aadi meɗen e Pindi TV ko hande en salmini sernaɓe meɗen en calmini waliyaɓe meɗen émission meɗen noon hande gonka debbo e gorendo gonka debbo e gorendo noon ni noddi fof ɗum noon bandiraɓe eɗen jogui invité ji meɗen invité ji mawɓe andaɓe te noon hande hono Dieynaba Sow Pullo a salminama Diɗo a jarama ewa caggal yettude Allah e julde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam en jetti e baba en calmini kadi dennagal jemmo ewo Pindi TV en goppani he goto e weltare kadi e arde ɗo e émission men machallah Binta sa waɗi ko invité ɗo e plateau ɗo waɗi ala dawde somi tawi ɗo nenam ene gaña sall mi joddima e mo gowi joddade wadde mi salmini seydi Tall a wiyama bisimilla ma e nder galle ma e nene men Kadja Sall eyyi salamu aleykum bandiraɓe caggal yimɓe aɓe juuɗe neraɗo sallallahu alayhi wa sallam e calmini aniraɓe ɗiɗo e maɗe aɗa kadi mi wi ɓiɓɓe fulɓe ɓe jam waale moon jam weete moon jam ñalle moon saabu ko windere nde sifiri noon mbeɗa salmina kala liggotoɗo e Pindi TV min calmini kadi caissiére wadde koɓe mbaɗi waɗi koɓe mbaɗani somin dañno hen ɗiɗo e mabɓe tan machallah hunde nde waɗat fayida min calmini directeur Abou Diop ko weltare tan e notade émission gonka debbo e gorendo mi salmini ma fi Dieynaba salmitama Seydi Sow a salminama salmitima Binta Tall a salminama mi ruttima konngol ngol Seydi Tall eyyi kay ko weltare tan ɗum noon hande en gartat e toɓɓere meɗen gonka debbo e gorendo gonka debbo e gorendo noon hande eɗen jogui toɓɓere nde ganduɗa ne waɗi sensible par ce que sa nani ene waɗi sensible hande kalten koye ɓiɓɓe resoɓe ndesa debbo ma ha para ƴetta appartement mbaɗa hen debbo ma taw aɗa woppi yumma e galle hande eɗen jiiɗi jumpen e yewtere nde ha bandiraɓe fof goto fof anda carrément wonto men ndene nde ɗo yewtere par ce que nde ɗo toɓɓere nde waɗi sensible nene hande sa ƴeewi ndesa debbo ma goppa yumma e nder galle jaaha appartement ma an e debbo ma guuron hen gurnamga goppa yumma e nder galle he ɗum ɗon hande holno jiiruɗon ɗum ewa Binta a addi toɓɓere wonde fayida machallah kono noon mi haalanma Binta dewle ɗe gonɗo e appartement mo ala e appartement foof to jaam ɗo Allah waɗi ɗo jaam ko ɗon tan jaam wonata neɗɗo no wona e galle mawɗo taw wawa dañde toon jaam taw yummano ɗon baba no ɗon taniraɓe no ɗon gorguilaɓe no ɗon neɗɗo no wawi wonde appartement kadi taw dañata ɗon jaam ɗum waɗani dépendre wonde appartement walla wonde e nder galle mawɗo eyyi Dieynaba sa yi mbimami koye nder appartement ji he saabu sa ƴeewi hande dewle ɗe seeram hande ɓuuri hewde te hande sa yi neɗɗo e nokkuma ne million ngaji hande ɓuuri hewde mais nden kadi a enen holko woni probléme meɗen e Tall Guédé holko woni probléme amen ken jettuɓe tan ken jeeyani en tawani en cattani ay neɗɗo yo andu ɗo jibina anda ɗo ummi kono sa wi aɗa waylo ko gonnoɗa ko kada tampa tan dewle ɗe hadde neɗɗo totte 1 million 2 million même pas 1 mois wiye dewgal iwi où est le problème eyyi saddi ɗum min e yiyandam ko gonga gonnoɗo hanki o ko on gonga natti hande sa yi mbimami on gonga natti hande Binta nen ka dia ano noon majjani babiraɓe hanki ɓe ko ɓen babiraɓe hande natti yummiraɓe hanki ɓe ko ɓen yummiraɓe hande man noɓe nattiri Dieynaba ɓe nattiri ko hande a resa debbo gara aɗa yiiɗa debbo a haalanta ɗum gongo an gorko garata kollitta ɗum ko dañal kollitta min mbeɗa jogui debbo noon kono raɓɓiɗe hakkille ko kolluɗa ɗum fof ko ɗum nangata sa ari debbo aɗa verse ɗum 200 000 300 000 500 000 eywa ari galle ma a wayli hay so ñaguimama ujunere mbiya meela i so ɓooyi on pirtat
woni firtoto ko ɗum addata ceerle ɗe ça veut dire ko gonga woni ko ala ɗon joni yo Allah yaafomi wona fof en noon fodɓe wiyede tan ko fenani nde ɓuuri hen par ce que gorko min mbiɗa sikki kala no mbaɗa kala no Allah wanma koɗɗo tañalma tonniɗo hollu debbo ko ɗum jogimi ko ɗo ɓawmi haɗandema saɗa yiɗirimi noon jiɗira kam sa yiɗa kam mi ƴeew mi woppuma ɗon mi yiilo bawɗo hadde ɗo dolam ɗe kaali kono ala saɗa ara Binta e galle aɗa ƴeewa debbo aɗa ƴama ɗum jaaha galle sehilma mbiya luɓam oto taw yumum ñamani ɗo woni nan ɗon mbiya luɓam jasinaire ñamtoɗa gara aɗa dillina caabi ñamloɗa 100 000 piya e poos so a wiyama ni haɗa yettinede weeni mbiya boyoyo ara jenam sow sikka hankadi ko wiya machallah mi yani hen jinnaɓe ɓe wiya machallah ɓiyam dañi ɓiyam malama min jalti e tampere an ɗum ɗon mbaɗɗa hakkillaji joni noon so yeehi galle a resimo wurtoyima ay resde debbo fuɗɗorde ɗe ne weeli kono no jogortoɗa ɗum ɓuuri wadde importance battane ɗe no foti ƴewtede no feewi ay kala ɗo gonga ala yaata woni dewgal yo woni goɗɗum e goɗɗum foti hen kala ko neɗɗo waɗata tan yo ardin gonga an même kadi joni an comme dewle hande e dewle hanki holko woni différence muɗum holko woni différence dewle hanki e dewle hande sukaɓe natti jable jibinede te kadi woni e nder haala ma jeena mbiɗa ko yummiraɓe hanki ɓe e yummiraɓe hanki ɓe wona goɗɗum pogongo woni yummiraɓe ko kalis tan jiyata saabu neɗɗo arande ñagoma ɓiye elio mbiya ɗum to jibineɗa walla holto jeeɗa holko liggotoɗa mbiyane addanma kalis a liggitani kalis o to ummi eɗo yahata kalis ne bonde wuuro ngo han janggo e jaam ko ɗum addata erreur aji mawɗi mi artay ko mbinoɗa ko nane appartement hol sama o an ndeseɗa jibin yumma rese jibineɗa e galle mawɗo jibineɗa hande mbiya yalune appartement an tan e joom suudu ma hamo an tan e joom galle ma appartement ji ɗi hande ɗi pusi wuuro ngo ala mi jaɓani ɗo eɗi pusi wuuro ngo mi jaɓani bin ala min jeenam ɗo joni ko onon ɗiɗo mbaddani kono minnene koko jiimi ko ɗum woni ko kalantumami hande jiya neɗɗo adde e appartement taw jomum yummum ɗo hoɗi ko ene haɗi e galle zingue yummum ñamani yarani te neɗɗo restaurant no ko ha yummum fof ton joni appartement ji moɗon ɗi ko 3 e mois min tan e joom galla aɗa andi ko addi ɗum ko mbinomi joni ko ɗum artata addi ɗum ko an a hollani mbawkama hande jinnaɗo maɗa woppi nan wone zingue sa resi debbo mo ndesanɗa debbo ko hoorema no wiye kadi saaha ndesanɗa ko yumma ala ko hoorema ndesanɗa sa waɗi appartement ko hoorema ndesanɗa kono noon ruttoto an jinnaɗo o sa resi a woppi an gorko a resi debbo mbiya aɗa nawa e appartement so debbo waɗimo proposé mbiyamo ala ay gonga ko ɗum yahata ko ɗum wattinta an joni jiiɗa probléme o woni koye worɓe ɓe non probléme o nane worɓe banggue kono nane rewɓe banggue par ce que ko kalanmi ɗo ko woni worɓe ɓe o nane rewɓe ɓe komi debbo kono hande an gorko so debbo wima na wannuma ka wawa salo par ce que debbo resani ko an resi ko an resi ɗum mais hande suka worɓe hande ne mbaɗi faible de trop banggue rewɓe hande o hande gorago mabɓe ene manki e wonde ɓe comme yalla yaafomi dal yoɓe jaafomi kadi e konngol ngol gonɗen koye yewtude tan won hen kadi wona foof kono babiraɓe meɗen nden no mbawno gomɗinde koye mumen nden babam ne wawi wasde jogade hay mbuuɗu kono so darima e galle makko andete ko kilifa galle o ari kono joni a yiyat sukaɓe goto foof nene jogui kalis muɗum ene jogui foof kono wonde muɗum gorko e nder galle nde ene manque de trop hol probléme meɗen nen ka jeeya hoto probléme amen wone worɓe kañumen wiyata rewɓe mumen ar daaro en appartement gonen e intimité amen ɗo ne heewi yimɓe ne heewi gulani goppa yumma waala noon walla ñalla noon jaaha egga an e joom suudu ma ɗum ɗon to fawi wadde dewle ɗe nene pusote barke ala hen andinma heɗen goɗol eɓen mbaɗa koɓe ganduɗa ko moƴƴani e mabɓe saabu appartement yimɓe so gondi tan baddata wallahi an tan e gorko e galle hewɓe mbardi noon joom suudu mumen hewɓe mbardi noon worɓe mumen saabu ko kamɓe tan koddi seyɗane heewi ɗo on pecce jamma ala mo ceelo toon appartement ji moni foof hay saɗa ware hay goto uddita kono homma aɗa andi
wonɓe ganduɗa wona kadi sagoji mumen ko guittete sagoji mumen aɗa andi rewɓe hannde fof na hen pindo fof nono muuri kaaliyol mo wona fof en noon na hen sernaɓe mbeɗen mengo ɗon comme ittude e sago muɗum ittude sago mum woni hande a fini so ganduɗa gorko ma oɗo sa wi ɗum yilonomi appartement jaɓata par ce que no jogui fulla e fayida wima mi yilontakomo appartement kono a ƴettot kalama jaaha e ceerno mbiya ɗum esa mokkanimi jaam waɗani ni goytoɗa ha ceerno ndeysan yurmoma waɗanma ko ganduɗa ko mbiɗa gorko fof ko noon ɗum kadi ne adda ɗum kono sahaji kadi woni esiraɓe e ƴeekiraɓe ɓe kokkani kadi debbo addete galle rokkata debbo jaam a watta oɗo debbo o no ɓiyeni esiraɗo so nanguiri oɗo ko ɓiyam no ɓiye mo jibinɗa walla hande nanguira oɗo ko ƴeekiraɗo nanguira oɗo ko miñam gaddaɗo ɗo e galle kono ala ngara ƴeekiraɓe gona e galle defata dakkata lelo ha heure mo beela an eɓe mbanma dirigé ay bone ya jeere a defa deftaɓe ɓe berloɓe mbiya no haaɗi kaani aɗa yenne so gorko ma yi ɗum ne yiiɗi jaam hakkude mon ne yiiɗi fandindema ne yiiɗi jogadema yahat yilonoma appartement ala noon Dieynaba ɗon noon par ce que enen il faut ganden ko réalité meɗen haali par ce que enen hande gorko resete wimmum debbo resma ƴeeke resma mawnum gorko resma par ce que ko ɗum guurɗen ko ɗum ganduɗen ɗum noon sen mbi hande eɗen guitta ɗum ko ɗum woni hande caɗele meɗen e nder dewle he par ce que hande génération hande ɓe garat tan ɓe mbiya hankadi ne min hay goto halfata kam e dewgal te yalla yaafami yummiraɓe meɗen te ko kalfa ha keeɓi ko keeɓi ko ha mbawi ɓe daña bone tan ɓe dañat bone tan bintataɓe debbo so malama e muuɗu sa jibinama jinnama kalfuma sa yeehi ha yonti a naati hoɗande joom galle ma halfuma besna sukama so mawni halfuma debbo mayat tan kone halfe kono hande o sukaɓe jiiɗa kalifani ɗum waɗi ɓe mbayi no ɓe mbayni kono nene ayi jaam ɓuuri jamalum ne woodi kala ɗum neɗɗo woni ne yiiɗi jaam ko mbimi ɗo joni ko tan mbeɗa sikki so suka resama addama e galle esiraɗo kadi yo wonno jooɗiri jooɗo jonde yummiraɗo sa ƴetti ese a fonde ɓiɓɓe ɓe jibinɗa ma won ka waɗani ne woodi wone worɓe keƴani e probléme wone worɓe surtout ɗanniyonkoɓe ƴeew gona ladde no way musde ni aɗa fina 4 heures du matin aɗa doga aɗa riddodira e tereji aɗa riddodira e métro ji ñeɗo foof noddeɗa kaari waɗi ni probléme ni gonta e stress tellement que a andata ko liggotoɗa a andata ko jaata yoɓe goppu ɗum kadi so gorko resi debbo adde galle yiɗi ko jaam so hufnima an yummiraɗo hay sono won probléme no waɗa an rento ko ganduɗa ko wona erreur fof nodda ɓiye debbo ma de waɗi kam ni debbo ma de yeehi waynakimi debbo ma naggam fi kam tawa worani noon ni yoɓe goppat ɗum ɗum kadi no adda ceerle ɗe ɗon kadi ko probléme men par ce que kala ɗo jiiɗa moƴƴo bonɗo nan ɗon ne woodi kala ɗo jiiɗa moƴƴo tan bonɗo nan ɗon kono kadi mboɗo yiɗi ko mbimi ko dippen kadi hande e nder appartement ji ɗi par ce que hande appartement ji ɗi ko ɗum jinmi kaalen ha ɗigga pullo saabu appartement ji ɗi kañum saabi ɗum ɗo foof kono hande jiiya ndesa debbo moƴƴo jogo yumma min mi yi mo ganduɗa o resi ko debbo moƴƴo debbo yimɓe foof ne mbiya ha wonde yumma kala ko yummiraɗo yiɗi ko ɗum debbo yiɗi galle weeli an ko ɗanni hen kay mais ɗo ari o seeri ko debbo hoddiɓe e foof mbiya an kam pourquoi ceerɗa debbo ma o wi ceerdumi debbam kala ko ndeɗe mi yiɗi ko ɗum yiɗi ɗum ko haala kuɗaɗo est ce que ɗum ko haala pinta ko kuɗaɗo ɗum wona haala neɗɗo ko resɗanno debbo pour ha nangganma waɗiranma rewɓe andanma yumma mbiya ne toppito yumma wallahi ko ɗo wi o wi o serdi debbo makko ko kala ko yumma ko yiɗi ko ɗum woni ko debbo yiɗi eyi wadde konko resanani neɗɗo kay sa yi resi ko pour yummum foof to so Allah te kadi debbo koɗɗo jaggede kala ko yumma wi ko ɗum wi on kay fotande seerede kono joni enen holno mbatten ɗeɗo uure holno safri binta ko kalnomi nane ko ɗum ko hen gartanmi ha joni sa andi so a ƴetti debbo ma nawa ɗum e appartement daña jaam galle mon daña jaam wat ɗum kono pulla e dow gueɗel jogade appartement wona par ce que a yiyat neɗɗo
jaafoɗa mi feraki konngol ma a yiyan neɗɗo hayso wona appartement gona e galle pewna galle gonda ɗon yumma gonda ɗon e debbo ma e wonirami ma rewɓe kono so debbo ma runki dañde jaam an a yi aɗa andi ko taki debbo ma dañi aɗa wawi made galle ni jalta jaaha taw ala wona appartement te ɗum ɗon hay goto wiyata ko ɗum moƴƴani par ce que wiyete tan ko mihi galle makko nami debbo makko par ce que ko jaamo yiloto hay appartement ji ɗi hay appartement ji sa yi hande yimɓe ganti ɗum ko sa yeehi ha aɗa luwana debbo ma appartement mahan yumma ha feewa fawa ɗum e condition ngaji moƴƴi wona ƴeewamo yumma wondi ha leerma sa yeehi yumma tampata wona sa yi appartement ji ne gagne hande ko jiiya an ndesa debbo ma mbaɗa ɗum e appartement baddu lix debbo ma ne waɗi lix so neɗɗo wirtima yumma ene yiɗo rokku ɗum saɗak wiye moƴƴi o ko yummum kaari fotani wonde de ɗum woni ko fotani wonde hande par ce que enen hande ko ɗum ɗon jiɗɗen ittude e yimɓe ɓe jewtiden e mumen ha haggillaji mumen ɗi garta kono Binta mi halanma appartement noon ko yeeso fayi eyyi caggal de oɗo jamanu momin tolni ɗo nene so haalde gonga tan so hunu sen kalani fenani gonga kalten appartement ko yeeso fayi par ce que galleji ɗi ngala jaam noon heɗo mi haalanma neɗɗo pourtant appartement won jettoyoɓe appartement taw ala probléme galleji mumen ala haydara hen gueɗel noon d'une part ko faadede walla goddum kono so tawi tan son jeehi koye galle mawɗo ne faade on ngalaɗo gonɗon walla onon galle mon mawɗo koye loise gonɗon sa welama jaaha jetta appartement an e joom suuduma hay probléme goto ala neɗɗo no wona e appartement nde toppito yummum gorko mum e bammum gorko mum voilà ne woodi wona kamɓe fof bonɗi appartement o wona kamɓe fof bonɗi won hen ne gona e appartement kala ko defi yummum gorko mum gueɗal mumen koko arata ne dañde yimɓe galle ɓe probléme kono majeure partie o noon sa yi ne jahane eggat taw ko esiraɓe ko bonɓe neɗɗo sa miijima tan ka jibindo ka yiɗa biye waɗe woto waddu mbi jano min mi yi debbo goto mo ganduɗa ni esum defat ha defta so paari so ari te kamɓe foof jeekiraɓe mbaɗa ko xekuji mumen e wewuji mumen wayno Dieynaba Sow e bidital ni jooɗo so defama wiya welani kono yummiraɗo ni jiyata fettira boolo ƴeew ɗum taw ne weeli ɗum welani ko ɗum addata appartement Allah waɗi ha o Allah artiri gorko makko ko danniyanke ari mahi galle mum eggoyi toon tahani o maire o hokkimo jaam barki nelaɗo suka makko foof eggi goppidimo e wallahi mama ay ɗo ko kalɗa ɗo ko mi gomɗintu ɗum ay surtout noon ɗandiyankoɓe daña debbo ma garta an ƴeew liggoɗa des années gona ɗum caggal leydi aɗa liggo sa arti aɗa sohli foftere aɗa sohli intimité an e debbo ma par ce que debbo jooɗiɗo des années no muñanma so ari no sohli gorko mum kono hande a defat bottari ma defta mbiya aɗa waɗa sess pooɗa damal ma gudda tan esiraɓe petta neni de mbiya ayi ko yoori yitere ko yiɗa sona gorko isa yiɗa gorko ma mo jiɗata so ala kono noon enen noon ɗum ɗon jeyate men no ala ay ko moƴƴi ko enen fof no sess ko golle tubakoɓe Binta ala Binta goto fof no yiɗi ko moƴƴi sess tubakoɓe jeeya ko hunde nde ganduɗa no moƴƴi no feewi no moƴƴe ɓandu kala ko moƴƴe gorko ma aɗa foti wadde ɗum par ce que ko gorko ma no daganima sa woni galle famille te leerima an hande oɗo ko dandiyanko o ari bande en fof ne jiiɗi yiidemo yummanana e galle badiraɓe tout ça a wawa fodde ɗamon mbiya aɗa waɗa sess kono Binta ɗum addata appartement ji ɗi par ce que ƴeew ligguiɗo des années wona e ladde sa arti aɗa foti toppitade gorko ma an debbo min gorko aɗa yewni debbo gorko ma tellement so arti aɗa foti ƴettude gorko hay sa ƴetti koyɗe te gorko ma aɗa lawƴa ɓe mbiye ayi woy sayo holko saabi ɗum ɓe gaddanma hen probléme sa defani gorko ma guerto a defi a addi a fawi ɓe mbiya ko gorko dañi fof ko an versata an so gorko ma versanani debbo mum holmo versanta an debbo sa toppitaki gorko ma a waɗani sess ma yi gorko ma yalta boowal cukalel keccel nanga ɗum na waɗa sess jiiɗa ittude ɗum ɗon ka woni esiraɓe ma lorima a lori hoorema ayi min de kala ko mbiyanmi rewɓe ɓe nangue worɓe mon juuɗe sappo so gorko ma ɗannima arti toppito ɗum hoɗo wi meɗe hersa esiraɓam walla meɗe hersa lawƴude koyɗe gorko ma
wat ko podda wadde ko wat ses parce que gurnam ko hen jeeya nguure ha kono e ko de wona e der galle mawdo kam jeena boy hay hunde ala hen mamma dena sinno ko ne jamne sax an gorko ma nena woni la dena defa jamme ñalaw ne susma no fewi dena bo susma no fewi kono kam jeekiraɓe wonɓe galle he ma jabane kam hirane nde kam kono gorko ma arta ha ne danni ne artine ummi caggaledi sa ummi may bottari tan dadoɗa gona e hirande sa gayni holno poftitoɗa haada lawde mama ɗon kam min mi jaɓani mama mi jaɓani mbeɗa yinma mbeɗa horsinma kono noon ko welata ko gorko ñamata ko gorko ma ko an defata ɗum on woppi barme ma ay kono ko fate liggey cewɗo o noon aɗa wawi woppirde ƴeekiraɓe ɗe walla daña bon waɗanma ɗum kono sa defti bottari ma ɓattini gorko ma ɓottini kala ko fo yahata hen sa pari mbimi artirdamal ma mbaɗa ses ko ɗum noon wona hoɓɓe ngara du matin au soir 8 heures yummum gorko ara finde konkon kaari hoɓɓe ngari ƴeew ɗum est ce que ɗum ne weeli gorko fina koye haala ma gartan mi jeyna boy sa yi mbimami noon mbiɗa ko mbimi ses yatawde aɗa jogui jot mo mbaɗirɗa ses wona bani hoɓɓe nena ngara aɗa waɗa hayi ene yewni bien fait ko mo yewni debbo makko mais omo yewni koreji makko mais c'est mo ganduɗa ko presque hande sa defti bottari ma exemple 14 heures mais 15 joɗoɗa mbaɗanamo ata en taw hoɓɓe a waɗat sa andi gartuɗo non mama ayi ko ɗum ganduɗen ɗum ayi enen complexe oɗon podɗen ittude koye men ayi jamanu waylo wona guitten oɗon complexe e koye men ko mbaɗanɗa gorko ma ata e ko tufanɗa ɗo jogui droit dañde intimité an e gorko ma min je ne suis pas d'accord e woneke jeenaba ɗum ɗon min calanakimo ɗum de intimité ne waɗa hakkude debbo e gorko ne woodi ɗum salako kono enen réalité meɗen ya wonde yummum gorko gonda e bammum gorko fof ene nder galle te hoɓɓe ne ngara wadde ko jiiɗa hen wawa artirde damal ma mbiya aɗa lelo nder binta hokkam seeɗa ko jiiɗa hen wona wawa artirde damal ma hande enen ken furankoɓe exemple eɗen jogui réalité noon mbiɗa joni ɗum waɗi noon ɗanniyankoɓe hewɓe jaafa ɗon kono soɓe gari ɓe desa debbo Dakar joguiɗo appartement par ce que ɗon ɓe guurata ko ɗum attat ɗum bien sûr ko ɗum attat ɗum par ce que so gorko ari waɗi des années aɗa wiya aɗa ƴeewa ɗo hoɓɓe nanɗo naggam nan a toppitta gorko ma no hanniri ma ƴeewa cukalel gonguel Dakar ɗo toppito 30 minutes walla 10 minutes hokkam seeɗa mimi jamma ko laftata ko ni foti ala no wayi dewgal wona jamma tan dewgal wona dow leeso tan on se dise la vérité dewgal wona jamma tan mbeɗa sikki esiraɓe ne mbaɗi wawde comprendre kadi esiraɓe mumen qu'on se dise la vérité so gorko woni duuɓe kitale ladde so ari kokkeɓe seeɗa ɓe guura ɓe poofa par ce que ko waɗat ɗo ko même pas 2 mois neɗɗo hoota so heewi ha heewi ko 3 mois aywa haalam noon jeeɗa mbiɗa hokke o foof no fofirta mbiɗa ko mo defan joom galle ma bottade defana ɗum hirade wona joni so tawi joni aɗa defa bottade aɗa defa hirade holno toppinirta joom galle ma mama aɗa andi ɗum koye feeling dewgal jeeya par ce que hande wodi kay aɗa wawi defanede kam aɗa waɗa jakar nene ko keddereɗen e waktude hewani eɗi mbaɗe signalé joni mbaɗa yiiɗi andude tan an ko mbasiytoɗa hande sukaɓe mbaɗa yiɗi andu hande ko mbasistoɗa e sukaɓe mbaynoɗa Dieynaba aussi kadi haala wasiya muɗum wayno ko keddorde no waktuji kewata e caggal yettude Allah julde neraɗum sallallah alayhi wa sallam ko weltare tan e wasirade sukaɓe rewɓe ɓe hande génération hande o neɗɗo yo wat ko tawi yo wat ko jeeyi kono neɗɗo so ko jolfuɓe mbiyata ko sa woppi andema andemo jaaɗa fof ma taw toon ɗum ɗo ayi ɗum ɗo leggal boyata e ndiyam ha wonta lingu jamais de la vie walla ha wonta nooro appartement neɗɗo resirtuno debbo ko ha wonde yummum e bamum a faami debbo enen réalité amen ko muñal tan enen rewɓe Haalpulaar en ken tampoɓe ken mayɓe ko Dieynaba wi ko nan ɗum waɗi worɓe amen so garti tan yiiloyto ko woɗɓe te ɗum kadi jeeyaka e ndimagu neɗɗo so debbo jooɗima muñanima sa arti
jewno beldida ɗum kono wuyde koye galle famille woni mi wawande te kadi ne woodi kadi hen banggue kadi a felata ɗumen saabu gorko kadi yiide ko no wiyete no wuurde vraiment so wawa wuurde alay saabu yiilo yo holto wuuri anani kono kadi wona e debbo felnaki ɓaade an jojjinimo galle ɗum eyyi mbeɗa salmina kala waɗowo ɗo émission encore une fois mi salmini Abou Diop mi salmini kala e oɗo Layla e caméra manuji ɓeɗo sukaɓe rewɓe ɓe bonani ngari machallah waɗi fayida no fewi mi weltani moon yallah hokku amen hawrude e émission goɗɗo taw koye phase goɗɗo mi salmini Dieynaba mi salmini Binta Tall a weltanama e Dieynaba Sow eywa min mbaynortomi bandiraɓe tan ko wiide machallah émission mi weltima hande ko mbaɗɗa ko mi invité ɗo e plateau he e wasade kadi rewɓe fulɓe ɓe surtout mbiyanmi ko ditte complexe o toppitoɗo e worɓe mon ɓe saka ɗanniyonkoɓe ɓe min ɗum ɓuuri wojjami so gorko arti toppito ɗum ñammin ɗum yarnu ɗum goppe tan ñodde darabuji tan ɓe cohlani ɗum ñammin ɗum yarnu ɗum waɗ ɗum sees ƴeew ko welata fittano mum ko mbaɗa ɗum ɗanngal no muusi sa waɗani ɗum artat ɗo rese rewɓe Dakar heddo aɗa waya aɗa wiya ko ligga taw liggaka de gorko ko bebbe yiɗi ko jaam gurnen worɓe ɓe kadi il faut eɗen jewtide worɓe ɓe ay so yewtere waɗi tan jaam waɗat kono so yewtere ala tan probléme maji ko hen dumoto ɗen a weltanama machallah émission o Binta waɗi fayida mama chéri anne a weltanama no fewi e salminde kala jeeɓowo ayawo Pindi TV mi woppani hay goto mbeɗe salmina machallah DG amen on woni Daouda Dia gorko jontaɗo jonaɗo hoore mum ɓurɗo e pulagu jiɗɗo pulagu battorɗo pulagu mbeɗa salmina babam Abou Diop mbeɗa salmina Leyla onon foof e caméra ji maji dariɓe ɗo so yuɓɓi ko kamɓe so feewi ko kamɓe kala komin juumi ɗo ɗon jaafoɗon gandon ko neɗɗo tan ko moƴƴi hen foof ko Allah subhanahu wa taala on jarama e pulla egga beeli egga mi weltima no fewi Mamata Diasal annene mi weltima mbi participation ma e émission o ko weltare tan ha hande kadi eɗen mbiya bandiraɓe attanke tan eɗen ɗo en kala ko woni miijoji moɗon mamin jaltina min pawo ɗo en kala ko woni e nder galleji he min jaltu jewten hen pamodiren hen saabu so wiyama ndaw ko yoodi ko pullo ndaw ko feewi ko pullo ɗum noon enen eɗen poti andude hande holko poɗɗen manquirede tan enen rewɓe meɗen ha ene wiye ɗum ne manqui ga e ɗum ne manqui ɗum noon ko manque e galle he ko ɗum min jiiɗi addude feewe ɗo henna kala mo ganduɗa ene manquirano ƴefta hen fewnito hen ha feew saabu gonka debbo e gorendo ko ɗum ɗon yiiloto so ɗum ɓenni noon en calmini directeur meɗen hono ka Abou Diop hono tata Leyla hono Ndeye Fatou caméra manuji ɗi ko yooɗi ɗo en ko kamɓe kadi ko mbiyanno ɗen ko tan fulɓe ngare émission o ko émission meɗen eɗen namdi hen foof eɗen cohli sponsor uji eɗen cohli hen foof kala tan ɗo neɗɗo wawi andude ene wawi nangude hen yo ar nanga hen ko wayno Moussa kan kal ñooro en ko wayno hande oɗo Dembele Sile Dembele gorko mo Bundu mbaɗa andi oɗon mbawi oɗon cuusi te kala nde dari ɗon e émission o yahat saabu kala ko yahata ɗo en ko pulaako wawi kala dañde ko pullo ɗum noon oɗon cuusne oɗon mbiye bisimilla mon e nder émission mon baniraguel mon dewel ono Binta Tall salmini on juurima on wi on kadi ha émission garowo inchallah